en ji oɗon noon ko joom cakiri hayso tawi o waɗanno ko beñuwaruji 5 walla 6 e oɗo saaha ko beñuwar goto o watti saabu ɗum noon yimɓe ngala kalis ko coodi cakiri e ɗum noon enen gandi yimɓe oɗo saaha foof firti ko baɗanno panuji 6 so watti wadde pan goto enen gandi ɗon fuɗɗi heege koko fuɗɗi jokade saabu yimɓe keɓata kalis anden hol gonka ndeɗo jeere hande oɗo saaha ɓe kolliri ha joni ɓe kolliri population o so natti ala ko ñaami ko corona heege jogori wadde enen ketti hen jaari podde an ngare boy ngari mi jaari e ngati noddi on enen goni ɗo e atelier biteɗo jaari kodda hayso tawi oɗo saaha couvre de feu o waɗi holliri tan wonani yamirore joom uddidde bitikaji ko joomen bitika yeeyoɓe ñamde walla niɗ en joom taaɓe en yeeyoɓe ligguimaji kamɓe noon ɓene gandi noon ɓeɗo tayareɓe koye wuuro ngo jeeya kamɓene ɓe guuri koye doole mabɓe moɓe dawande ɓen ñaama enen gandi noon gonka mabɓe oɗo atelier noon ko gudduɗo holko gonka moon hande oɗo saaha e ndeɗo jeere so wona tampere minin jooɗi sukaɓe amen ne goya min ngala ko min dokki ɗumen min pinano min dawa min daña e atelier ji amen min dugga min cooda hen kosemen min daña min dokki hen sukaɓe somin mbiyama min guddulama ala ko balliti min ala ko min ji so wona tampere hande min goni koye tampere mawde en ji Allah jarama en ji ha joni ko gaɗa gonka yurmini ka hayso coronavirus uddi yimɓeɓe eɓe gone tampere mawde no fewi alay saago noon yimɓeɓe balle no ñamiri enen eri laamu ngu e taaride joomen ngaluji kala yo mbar feere balla ɓeɗo joom atelier ji ene wawi ni couvre feu o foti ko changé de joomumen ñaagui couvre feu o watte joomumen mbatta liggade ha 18 heures kam haysono wonno ni joomumen mbatta dañde ko coodi ko ñaawi so tawi uddama e oɗo saaha firti ko yo coronavirus ɓeydo wona yo usto e nder leydi ndi ñaw woni artigil corona yettaki min bisimilla ñaw wonno e artigil corona yettaki min Olha. Dawli an